bandiraɓe fulɓe bandiraɓe fuutankoɓe mi salminimoɗon ko guiɗo moɗon Abou Djiba de mo ganduɗon nalanke mon rewiɗo gam du'odirde moɗon dendagal bandiraɓe meɗen nanoɓe fulfulde dendagal bandiraɓe fuutankoɓe e fulɓe dendagal gandunoɗo hono oɗo gorko mo jaraɗen Samba Oumar Ali Abdoullahi Mbadjiri Sow Gala Ali lollirnoɗo Concorde Gaye walla ɓe noddir ɗum Samba Yal Gaye gorko tedduɗo baɗɗo fayida jiɗɗo hoore mum jiɗɗo ƴiƴam mum jiɗɗo leñol mum jiɗɗo diine mum baɗɗo ko heewi e ko ganduɗa hoore ma ko simtete dendaɗo kala ko feeri dañde e aduna mum rendi ɗum e bandiraɓe mum rendi ɗum e sehilaɓe mum rendi ɗum kala mo ganduɗa hoore ma ko nalankoɓe mum e ñeen ɗum nami awluɓe mum Samba Oumar Ali Abdoullahi yo Allah wurmiɓe yafombo mbeɗa jaala leñol meɗen ngol foof mbeɗa jaala Mauritanie foof mbeɗa jaala Sénégal naaɓe foof ha tengte kay hayde ɗo sarema makko ɗo e Samba Oumar Ali Abdoullahi de Abou Djiba andidiri e mum gandal jongal yidde nde ganduɗa hoore ma nde feeraɗo itta sona sende amen ko hono ni no hono Samba yeehi acci Abou Djiba e aduna kono tan de soofi feera ɓilade hakkude amen mbeɗa wiya leñol ngol mi du'onima Samba Yal Gaye e du'onade men onon leñol ngol nde Allah yurmoto mbo yaafombo yo Allah harnu mbo aljanna yo jaɓiro talkuru makko jungo ñaama ko haɗa ko yo taw ko ɓesgu makko rokka nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yo won jatigue makko yo malaikajeji yurmede jaɓɓo mbo yo Allah rokku famille makko e bandiraɓe makko e sehilaɓe makko fo no numiri battinɗen mbo ko juuti ɓooyen du'unade mbo e sakkanade mbo ya horma rasulu sallllahu alayhi wa sallam en jarama jaalal manngal en jarama kewɗo jurum en jarama kewɗo teddugal mo ganduɗa hoore ma gandal hakkude amen 84 fewi 85 86 nden puɗɗima andude Samba Yal Gaye e gurdam e ɓi bam makko ɓi neni makko walla ni ko bam makko hono mo ganduɗa hoore ma Mamma Gaye Abou gurdam walla mbiyen ni gurdam Mamma Gaye e bandi ko ɗo ɓuri ɓurɗo ɓallade kadi mbo joguino respect mbo yiɗodirno mbo jokkodirno mbo wododirno ha koddoje maɓɓe de goɗɗodirani e yantude grand frère am sehilam Ousmane Hammadou Diop mo ganduɗa hoore ma ko onne kadi no tengtini cehilagal am hakkudam e Samba Yal Gaye e ha 87 nde on sanga nde Samba ummoto ɗo faati e lesdi e Côte d'Ivoire mbeɗa min jokkodira mbeɗa jokkodira e Ousmane Hammadou mbeɗa jokkodira e Mamma Gaye ha 88 89 90 Samba ummi toon e Afrique centrale fayi leydi meɗen France Allah ittimi ɗo e ballal Saydou Djibéri Abdoul Djilla maccuɗe hamme geni Koumbo Brasil yo Allah wurmi ɗum yaafo e jokkodiral lam e fedde wiyetede dental phototoro ɓe itti amen ɗo à 90 min jeehi France
Samba Yàlla heppuno gargulam toon ngam yiddi jokkodirde am ngarmi toon kawrumi e ngentel walla mbiyen loccital ɓinguel makko ngam mi fartanni wawde yiide maalankoɓe heewɓe mawɓe waɓe no Ami Koyta en waɓe no Trikunda en waɓe no ɓe ganduɗa hoorema Salamuna en e maalankoɓe woɓɓe ha heewi e gurdam Njaga Mbay minen foof mbiɗ ndenti toon inde ɗiɗi hen inde ki inde ɓinguel makko inde wona nde ko ɓinde ɓi mawni ko hono Amadou Gaye eywa tehlagal manggal teddungal manggal woni hakkude amen e groupe mo gardunoni toon foof sumum ala hen mbo teddodirani e Samba Yàlla Gaye 15 personnes guila hen debbo ha hen gorko e nonne kadi bangam tan ko Samba waɗanimi ko Allah ne andi ɗum Samba ne andi ɗum ko min baddi mi heddima ko heewi hôtel Concorde La Fayette gondumi ɗon e Samba e saha foof embe yoɓanami suudan ko abbatoye ujunnaji nogas CFA par jour tawi mi waɗi toon ko abbatoye 1 mois mbeɗa wona suudu he saha foof soko jamma jenggi o yillo amen minen foof wonɓe cuuɗi ɗi o salmini amen haade makko liliyade nde garno artu o totti kam haalisaji ɗi gandanɗa hoorema pewɗe am e ko abbato ko tawi woni tan ko rewe jungo Samba feewe Abou Djiba abbima 8 millions jiidani eko juura e dow programme uji on ɗon Samba de e min baddi ɗum haa ko Allah haaji immitini toon gartumi leydi Sénégal woni 91 92 min pottiti kadi Nouakchott o waɗimi invité galle makko min kadi e groupe am teddungal fof o waɗani kam mi tawimo kay hayde o waɗanimi teddungal fof e ballal ceerno Sy to Diawaldi e Samba Oumar Ali Abdoulaye o ari ko ɗiɗo duuɓi battidiɗi ko woni leydi Sénégal saha foof min teddodirtu min kalda min jewtida e kadi ni ha yanti e sehil makko ɓi nene makko Demba Fatimata Abdoulaye Ndior gandiraɗo Demba Thieli Coumba eywa saha foof min jokkodira ko jahanmi France ko foof Samba Allah waɗi taw yeehi e leydi France mi keɓani yiidirde toon kono mbiɗmin kalde téléphone min peera waynodirde hay ko min mbaynodiri e téléphone ko e bange ummade min jillam ɗeɗo balɗe fewde e gaari e nder laddeji ɗi gam yaade wadde sensibilisation ko abbate cuumu e Bulfale haade mi ummade e yaade e nden de mi haalde Samba e sababude ɓinguel makko min posti restaurant goto jamma o noddi bam makko o ɓii kono wiye Miss Gaye noddimo paasimi Samba Yàlla Gaye ñande hen gandumi Samba e boni hôpital o wimi sehlam min de mi sellani jinmi ko ballonmi e duwawo ñande hen mbayrumi haalde e oɗo gorko cubballo mo ganduɗa hoorema e jiɗɗo fuutankagal jiɗɗo hoore mum jiɗɗo leñol mum yaade fuutankagal ha e nder gaska muɗum yaade pulago mum ha e nder gaska muɗum kala no feeri tawede tawda koye bandum en feera jogade jaɓɓal gongal walla sansude sawru mbaggo tawi wona yidde hoore makko e yidde leñol makko on nde yo Allah wurmande yaafombo mi arta e audio goɗɗo pour wadde témoignage tan fewde e Samba Oumar Ali Abdoulaye e gandal hakkude amen